Allah jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tango mi wakko mi rondo ne idde mende lara ni galleji ne idde mende lara ni kalesi galleji kalesi nemin ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi by me ala dingai binomi aduna e jude mun mi ko mi di hadi jedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe umbi ma wat ko balalum umbi ma dal fo dalalum sabwala nde wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadum mi henyara ma mi hufo mandu nyami Susa wonde do min goto de Tati Assalamualaikum. Balde. Badon tampere. Alhamdulillah. Barakallah. Badon tampere. Jam tan kay. Jantan wonda. Alhamdulillah. Jantan woni. Jam tan kay so. No besngu. Jam tan be woni. Jantan be woni. Alhamdulillah. No rewbe. Jam tan kay so. Jantan be woni. Jam tan. Jam tan barakallah. Kono. Jam bolo ma sha Allah. Alhamdulillah. So. Barakallah alhamdulillah. Kono. Badon tampere. Ay tamino ya hasare. Gong. Mi yima do rek mi fadum sela. Wallahi. Madam salamandire so. Ha kono. Wa do mo. Haaji surtout mo jaltini mi wo. Nanga tan go weddi ko o mo ridda tan nana gurel ngel. Kono tigi. Guri o. Ah mi andi guri o de kam. Ma o kat o balejo ro. Mbora andi jikko serero jogi. O balejo ro. Ah. Ma ka ngor parce que min manki Ada fala dum. manki sere vitamine. Aisha. Te getugal koy ma hel. Wodde koy ma hel. Inshallah ja. Badon tampere bal. Kono jam ton kay. Alhamdulillah. Barakallah alhamdulillah. So Aisha bismillah no min happy min lawol so ajota min lawol so bismillah jarama aywa ka mojo so mashallah aywa so min mi weltani ma tigi alhamdulillah o nyam wodi kon fuddunoma haalande nyamde
ñande men hawrno heeɗo juma to eyi tawi ko fiɓɓiɗam mais taw temps ala gong min heppi te min ankala ala temps gong min fanmi acca ha ñande wonde mi rewta gong e ɓiɗɗam gorko o Seydou Seydou eyi woni liggotoɗo janggino o kanko tigi eyi Seydou o ñande o arno o yewti haali kam no faala ɓiɗɗo ma debbo hol yonne majji Oɗa. cukalel ngel walla non mawɗo eyi cukalel ngel kam woni koye janggo oɗa mawdi mayram Mayram merci beaucoup mayram kalata kanko hadeji Allah mum o tampini kam fi Mayram koɗo mi fala min ko mi yiɗi e gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala addi gaybinomi aduna e juude mum min ko mi yiɗi ko yidde maɗa jaranin mi wartade koɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓi ma siñama mi fala min ko mi yiɗi kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala addi gaybinomi Taxi, Mimi, taxi. Subi masi nyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galleji kalesi ne min ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi suri ko fi bay mi ala addi gaybinomi aduna e juude mon min ko mi di nalmo si Allah jaɓi e mami ya hato sow mi haalde sow gong par ce que ɓiɗɗo sow ko ɓiɗɗam Gong. ɓiɗɗam ko ɓiɗɗo sow gong e mi heeɓi yakar kadi simi haalnima e humtoro tawi mi ara ha e ma mi halnama sow ɓiɗɗo ma debbo on ɓiɗɗam gorko o faala te galle sanno yaha e galle ko ma rewa e ɗamgal gong te ko ahon porto gong te mi an heɓno yakar sa kadi simi ari kadi inchallahu rabbi wonno Allah timmina komin yiiɗi e ma kadi quoi ɗum wonno koydamde sow machallah ko noon tigi machallah alhamdulillah alhamdulillah sabu so sa jibini ɓiɗɗo debbo Allah renanima hawo foti resede o wiya hawo timmi resede gorko aranimo ɗum ko yettere Allah eyyi ko noon tigi sow e oɗo jamanu kono balde min ko am ɗo kala ko cohluɗon e yam on keɓat wallahi mi andi ɗon sow mi andi hay sinno ko min cohluno ɗon on keɓat ko noon tigi sow ɗum bettani kam e ma wallahi sabu hay goto majƴani ɗo e fula ɗo pullo mo ganduɗa ummi ko Fuuta ari e nder fula ɗo jeeyama e nder fulɓe fula ɗo woni ɗon kañum e besgu muɗum ha jibini ɗon kadi ɓiɓɓe kadi goddi firti ko fula ɗo naaɓe no jaaji ko ɓerde tigi sow machallah onon jañnimi e wuro ngo onon dokkimi leydi mahmi hen gallam ne gardanmi ɗo e min e debbam taw kanko Mayram omone ko bawo yummakko ko noon tigi sow wona wallahi hankkadi o dañi ɗo miñirawo firti ko ɗo jimin jeeya fulɓe fof ko gotum ko noon tigi e sow kadi ko heddi ko an kala ko cohluɗa a daña wallahi sabu moƴƴere moɗon e non jaññoɗon kam ni kala ko cohluɗon e yamon daña sow ɗum ko an holliri ɗum gon hakkunde Fuuta e Fuladu fof ko goto fulɓe fof ko gotum ayi kono an ko hollirɗa ko non min nangguirima te non min nangguirtama kadi gon ayi gon tigi ayi koɗo sa ari e saare a laari e honoɓe saare ɓe
hono ɓe woniri wonirano sa faala ɓoyiɗa e maɓɓe gonga kono kala ko heɓɗa ɗo rek anda ko mérite ma wallahi ko noon tigi so wallahi ko Kono mojjere mo minen min moƴƴani minen komin non am mom puyɗe en so minen min timmani ko noon tigi minen mais min masallah timmani. masallah so kono ko moƴƴere moɗon timminte ko noon amen tigi ko noon tigi so kono ñagar mami tan ko seeɗa mi tintina rewɓe wona mbora waynoɓe mi tintina yummum suka debbo o e e suka debbo e hoore muɗum on tuma nanga ñalawma kala ñalawma mo nanguɗa mboɗo yaade hen e ma inchallah rabbi so jarama jarama so jarama so ala en ñallan ken mbaɗen non min heɓɓitere mi hay liggey koy min hay liggey wallahi so ñallen mbaɗen ata jarama buy so jarama no jarama buy so mi weltima jarama so mi weltima no feewi jarama weltike weltima no feewi jarama no feewi no feewi no feewi bismillah so ni to nani aha mi salmini sukaɓe we mi salmini kadi rewɓe kamɓe fof jarama aɗa gueto gal o de koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi nena men kadi yehi law andaren ko baba jiɗɗo jogura wimma e baba jiɗɗo min hayfa haypen soma komin mawni homin ganda komin jiiɗi waɗen amen kedɗa men goɗɗa hedda men wiyata wuuro sogi anda mi ninsani saabu jinnoɗa yam ko jinnoɗami dara ko ɗum woni ko dandi kalko mami dañi hen sababnima kalko neɗɗo wawi darde yam weltoro Allah weltoro am ɗum ko sababnima kala valeur gonɗe yam ko Allah waɗɗum yam ata min yettoral mi yettuma ɓeɓe hande goyi jinnama woni yaltuɓe aɗo kono wona minen nename baba mi ñagono ɗo ndowtawen kono wona woyde ɓe yewede wona woyde soɓe gonno ɗo te fatu miñam kadi aussi c'est la même chose min wiyama jarama onandi yo mummoɗon mara ɗo gonga mi wowiron aw mi wowiron konngol ma noon ko konngol ma kadi yidde ma ko yiddam mural ha puɗal mi wonan hen kene waɗa ɗo kala toɓɓe ɗiɗɗe wadde gala nde e artude jottonde mammijo en sohla Souleymane a yimmima hono ska kaccitima tan a nandani haccitiɗo de a ñaami ko kefe taw woni kaccitare ma nder galle baba ma joni ko hono waɗi ha waɗani triste hono falɗa mottare kono waɗi stressé hono joni falɗa hono falɗa ñamde enen ɗiɗo ha toon hono falɗa defde sa imminoma dula ari ɗo a wiya kam ko ɗum ɗo hande mi faala mottorade tan mi hande mi defalma ɗum mbiɗo ɗak sikki wona jogui probléme walla goɗɗum par ce que enen ɗiɗo hakkude meɗen ɓuuri ɗum woodi ko tampinima e hakkille ma ko waɗ stressé walla ka jogui probléme walla hoɗum probléme o haalna kam ala probléme hay goto sa umminoma to wonɗa ari ga ko fijgol e jalgol tan e joni ano yenni haalnade kam hay hunde enen ɗiɗo situation yawtino ɗon de koye musidɓe haalno avant musidal enen ɗiɗo ene andi koyen intime ɓuuri miñirawo ma o Fatou haare Fatou nanni ko an ɓuuri suusde Fatou ko jettidimi maɗo mi jettita ɗo e Fatou sa ko cuusmami ko suusaɗo Fatou te ko mawmi resnude ko kono resnata ɗum Fatou ka complice so woni recto rek fam ka verso
Ranne ala darma sudema. Ko idali mara insiste wala hunde heba mi tawana anda. Lambaru den. De njudu den. A grandir ensemble. Tout faire ensemble. Mais là sudema vraiment. C'est vraiment mimo do law. Et aussi jangiron grâce à ton papa. La ko wadnani. Ane suni video e jangde ko kanko sabi. Woni nene woni baba woni to. Tanti yuri sikki gongol woni nangi wuli toro. Na tati mayra wonto yaate. Nandi kambe woni hasika singom. Tole sere, tole bare sere kambe dido. Be yirindiri toro kala do hay yaagol ladde ko ben yaadara. Kono gaccida be hay ko 12 kambe dido yaadara. Kambe halla ma ay no ko go giggol mayram. E tati ɗum addani probléme o mayram anda ko ngol makko giggol kanko e tati ɗum addani probléme mawɗo probléme waɗa hono an est ce que an andi Seydou yiɗa mayram de kono mo waɗanni piimugo mo yakka hakkude mayram e tattati ɗum tan waɗi mo fala an ɓe jogi jawdi ɓeni jogi doole kala ko ɓe jiɗi sara ɗo ɓe mbaɗat ɗum ko ɗum waɗi mo waɗa piimako hakkude tattati e mayram a itta ɗum tan de hona hay hunde bo hona fi mo yiɗi mayram de mo yima mo yiɗi min mo halni kam de way mayram jatta mi anda de kono anandi sarde be jogi doole kala ko be faara hebde be kebat mais ko jigol buri doole jigol buri forte kono no kala jigol mabbe ngol burtu mayra mi hannimo de jono nga halna mo Seydou ko ebbi wadde ko o mi halimo mo nanat mo nanta mi sikane mo nanat de e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men de laarani galleji nde yidde men de laarani kalesi Yanda on gida salnade hande avec toutes les années que j'ai passé à Ourossogui o yide yom urona Allah ba merto para installer nir Kolda Moussa ne am benda kadi bamma mi wawa salnade ko mi gonde waram ala ko wala ko halare yam mi salono je peux pas ande pula am sansi boyle netti halde pula fulad andari ak samo wonti ak sam futi ko dum non wadi be ci hija ko dum wadi be hande entre le marteau et l'enclume ça me travaille vraiment je ne sais pas quoi faire mais c'est seulement ça le problème c'est pas ça mais on a passé mi sikano sax ko haaju goddo bittinima hakkille hande paawo kalan ko way ma haanude ana foti andude ho ana foti dum abade hande fi hodumi halima do amenno hebde problème a siwtori mo halima dum yaada wadda dum nafaani ma joni hande simo ari ha mo yima yo artu Kolda to wodi ko wadi fi hodum acci wima non joni japtan wada sabi Allah e mudum e teddungal ngal okkudamo e sabi Allah e min. Je ne peux pas ne pas l'accepter. Franchement, Moussa l'a fait. Mais tu as un pular, mon. Un pular ma. Mais pular ko pular. Kala mbiɗo mbimi e mbimami yo on nanodirat woni Pol Fuuta o woni woɗaɗo Ourossogui woni woɗaɗo Fuladuɗo Kolda kala lebɗa nanat no mbowirnoɗa to ni sa haari ɗo a waɗi ɗo 2 ans a wowat te mimino ɗo walla wodi ko accuɗa toon ka halnali kam Bon, après, somebody you m'envoie pour nous. Ah, kon ɗon ko yettere Allah ça fait l'occasion joni ɗum fof en kaltido e ɗum ta enen jooɗi enen ɗo calme kon faala rek joni halna kam ɓayra waɗi évacuer stress gonnoɗo e ɓernde ma halna kam hono faala raison pour laquelle t'as insisté quoi landi a wawa haalimi mi salo ko noon tigi joni a jaɓi min ɗum ɓuranimi par ce que mi yiɗa ɓitta ɓernde ma ɓitta mi jaɓara ɗum peut-être c'est pas je peux pas ne pas accepter d'accord bamma haali ana haali bo ko mi gor aw min ɓernam ɓuuɓi par ce que mi yiɗama yiɗano waɗa stressé tampina kam min kala merci joni haalnam tan ko falɗa mbottade mi defanama ha wela ñama mi waɗa proposé hol pala préféré a yiɗiri supu kanja vas-y joni ala basi mi yaha marché mi arana d'accord ça va d'accord ok mbasa boyde inchallah ok
hanga ida mai diltuna acci jambur aywo waɗo nobade ko waɗi ko waɗi moɗon ni oɗon mbawa pot jambur wopa fi hoɗo ay depuis hanki min ɗaɓirama ɓaɗa hanga yirake ɗo jiiɗa yo ana yaada yo harmine sohlima ko jam way mimin ma noddirde bone andu hoorema de mi noddadema noon darduɗa iɗa no woyi ko bonde kalon noon jamde mi meeɗi yalde bone woɗɗima nak ajuma ala ɓeedi ɗo han gila hanki min no ɗaɓirama ɓaɗane metti yiide falno haldude e maɗa noon nande anga rentorako ko woni mbaɗi hulgol 000 a hulani hay seeɗa ko wi hakkude ma e tari mi falama halnude e minde ko Seydou noddi kam hanki halni kam fi maɗa anandi Seydou yiɗa mi welani falaka yiddude ma e tati wona fi anda mo ni yiɗanima Seydou dal yo kam yo sa accani e yaadugol tari ngon te anandi bo yeehi galle moɗon fi daddugol ma jungo mango pelioya way an a regilta mino haldama ko woni sérieuse ano jala mi wiyama Seydou yiɗa yidude may tati te mo waɗanni piyu makko o ha ettudingol may tati par ce que mbo falama ɗamoyde ko ɓeɗa ko jalnare Seydou an aɗa andi personnellement mimi yiɗama Seydou hay fadam yiɗama so ɓattima yidde ɓornade fadam ngo sah dogat aɗa andi ɗum ne ay ɓe ñoari ɓeño anga fiira ha fiira rewɓe ra ay kono hoɗum batton toon mi barani halde minen gara komin kaltani ko ɓoyani fat men an fattane min ga dal komi halnarama noon wona sama kala mi woni de wallahi mi yiramani noon anandi hona fi anda an non probléme ma a suuɗaki hakkude ma tati hay seeɗa neɗɗo wawi yidde e suuɗo kono an ka immina ana wayno colel nanggangel nana wirta an a suuɗaki hakkude ma tati hay seeɗa te noon sa rentaki komi halnamani andi mina halnama jippindade ma de ɗo e o kangaɗo ma nande komi halnarama mi suuɗanima ɗum noon anani mi wayno yergude Seydou dal halni kam a yira mi halnanima hakkude ma e tati usso mbeɗa nana ko mbima ko yo ɓerde ma yeede Seydou so fadam ngo ɓatti dogat yaafo komi halnaramani ko komi halnara mi parani ano yaha komi wiyama rento dal dar mayen Portugal ala probléme minen bo komi andiron ar jahen mami no halnama no weŋiri dore maɗe na cobbal an andi tari an andi a wawi anodi ay min he ono jahili kam daɗimmi e ɗaltondira juuɗe mon de ɗa e on jiyeede kalesi anemin ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi. Boy, ça c'est mon boy. Mino welti weltare. Ah bon, son taki weltare nde boy. Boy, fi Mayram. Mbo woni Mayram? Boy mo palami o. Babam yahi ton. Yidi e baba Mayram. Pour hami okembo. Mayram ko horto on boy won? Danda Mayram. Ah, OK. Oya boy wondo hede cité régional ni? Ah bon, ah hakkile ma ɗinde on boy ha joni? Mais bien sûr. Non. O commune yidi ɗum. Ko ɗum waɗi? Kay boy. Ko goɗɗum go wonton de may boy. Est ce que angana andi Mayram wodi mo yiɗi? Homo woni on? Boy Mayram yaade tati on ko on boy mo faala. Boy an hay hunde a famani. No. Hay hunde a famani. He. Min ko ɗum waɗi mino faala boy. Ko o yadata ɗo tati ko woni welananim. Tati ko yiyata ɗo ko. He ala ɗum waɗi ɗum. Kanko woni hombo. Est ce que ça andi boy o sa min? Mi yiɗa boy o. Koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi Mayram ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi Mayram Ito dun sa ira.
ko mburo tagi hande suuɗo to ah comme jaaɗo ngese ma ɗo taw miɗon mburon jooɗi mbiɗa andi ko an je ko mburo mo woni ko mburo ma woni ɗo ara mi ñama ko min mi kaciro ko a namda e holno guittirɓe mburo wode oɗon guittoɗa mburo voilà komi gummiɗo guese amen garmi ha guese maɗo darimi e less lekki he taw miɗon mburo woni jooɗi mburo mo mi wando taw ko kasilor ɗo guesam ɗo eyyo joni mi ñama ko artan mbaɗen no hende ɓiyum mbaɗata ni mi wonami hende mi wonami hende mi wawata ɗum wa artan jabtan wonde ɓiyam mi wona e hende nde aɗan somi haari rek a haari mi waɗa gollude ha watta wona mi ñamani mbaɗen noon rek ɗum ala probléme ba ɗum jiɗɗa kay ala probléme boy o ko tati yeyata ɗo ko waɗi ha mi falamo marde et puis haymo mi addimo ɗo galle ɗo haymo heɓanani ɓiɗɗo an ala ko watta min ko tati yeyta ɗo ko wodi welananimo quoi a faami no way kay no way kono nak boy ko yimami ko won ton ha joni de a jaɓani famde noon komi haalantama ni boy o ko yimami ko won ton sa continue et sa progresse boy ko makko e tati ko ɗo ala waɗo ɗum ittude boy est ce que anani mi hay goto hatta kam o heɓde lar min babam tami jawdi est ce que a faami mon tami galleji mon tami nayi tami baali est ce que anandi terrain kala ɗo ɓe wonɗo ko babam okkiɓe terrain kaɓe woni ɗo ok mi famano mi andano ɗum kay okkiɓe ɗum kono boy o he mi heɓanmo a faami ay boy ko ɗum wiɗade boy kono next time wa ñam mami ñam kay no jiiruɗa guesamba min dal hande komi beltiɗo sah guese ma baɗi vraiment ko waɗi avancé machallah ni yodi ko anda hollo kala mo mi ɗoofi ɗon kala mo mi itti nder atata ko ni ay billahi paride ɗo kam ma won quelque somme rek joni an guese ma ba no foti sahuji fotata yaltin en tout cas mi anda sakuji jellu kono moom minimum 1 million walla so famdi mi heɓa 750 000 bon kalis wayi o cikkuɗa e guesa he guese ma ba de machallah tampirde tampumi ɗo nde wona sama kala de wawi rewɗon rek aɗa waɗa hoore ma tan layla ko mbaɗa min mba guesa yimɓe fof no kaala ene yoodi de holto rewi ha wawa wadde mbani guesa ka liggi tampere nde mi waɗi en daj fof ko fi hakkude meɗen mi waɗa récolté mi yaha mi yeeya waɗen dewgal meɗen joni inchallah wawi nak rewɗon tan aɗa haala 700 000 1 million ha gartira ɗo heno 300 000 ana yiɗa kam de komi ganduɗo kadi gilneden ha joni rewe guesam ba waɗi ni watti ni somi yeeyima mi dañi ɗum ɗo wona mbiya kam mi attira 2 million kono mbiya kam 300 000 somi dañi 300 000 an ɓurta ɗum andude moƴƴi ha nden inchallah yo Allah newno rek Allah newno ko ɓe kaali fof mi ñaagi mama gaccaɓe e nangam mi nangama jaade e nangam mi nangama gonde a suuɓi mi suuɓima si ñaama e hokkam bernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani oɗo bimbi segal maɗa yaadu bimbi yaadu subaka yaadu bimbi yaadu kikiɗe hoko an jahata maɗo weetani yaham ndaroyno sehel yande horo koto ma won ko oɗo tuti yeehi ko ladde pour jogoygol ko omo abbi mbiɗa an gara nani komi haalima ko joni bimbi joni he o bimbi law o mbo abbo yaade rewɓe to ladde nene ko yidde wayi noon a faami bimbi o ay mi mettinanam noon an o ɗinin gesa muɗum mba beyɗi natta ɗi corto babbi he dawaɗi hay pucciɗi ɗin to gesa muɗum to o wiyani o toppiroyo gesa muɗum mba ko rewɓe abboroni wimi so marani o heɓara jaam mo waranma mo wara himɓe ɓen fof mo wara hoore makko neɗɗo noon ɗo heɗa marde yara ana moftu hunde mimi o neɗɗo ɗo heɗa marde han yarawɗi woodi ko moftuɗa a dawani a hirdaki a ala hay hunde min mi noni hay wuderam nde mi ala mi wottima mi hirsarako kono yidde daram ɗo en gandoya ɗum bottari
yaade tan an he koto maɗa nandi hadi teddinen konngol jinnaɓe hadi gimminen konngol jinnaɓe omo wima wat kop mbaɗa ɗum omo wima ɗal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala janngo wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heññorama mi huufama ndu ñaami mi yiɗama mi haloma gañaami aɗon ko jinmi haalande kiw kadi jinmi ko ya ustu koyngal ma ngal mayram to tawaɗa fof aɗana waɗa nduko mala nduko malkisaɗo woto feere jooɗɗa wona aɗa andi bamma kadi aɗa andi jikku mum te kadi ko ɓuri raɓɓidde haala ko wona aɗa andi kam ka desereɗo bam wona kam ko jalta ko mbaɗa no ñigleteɗo ni kalɗa ko jalnidi eyyi ko kalmi ko ne jalni bamma woni ko yilanadema gorko mbaɗa ɗum e nder hoorema he kam guila e law wona ɗe heeɗi kalantumami ko ene a gajar walla aɗa ko jinmi haalande min mbiɗa haalanma fulla mi fayda mbaɗa heɓa ɗo waɗa jalla no ñigleteɗo ni wona aɗa anduno jikko bamma kam mbaɗa andi kon nen aɗa andi yumum tati min kalde ne wala préparé o prépare tati ko yeeyi ko soñi guese mumen ene rendini fof ene yeeyo e rendini haalis pour arde ñaagaɗo ko jinmi haalandema min mi haalani ko kalta ko mbiɗa haala aɗa wiyami mi anda ko tati mi anda ko sappo ko bamma haalanno ko haali ɗum an ɓuuri mi andude jikko bamma haala ka mi hattanan ya duggoy ko duggoy toon ɗa min dal ko tati jinmi sa pari kalna ɗum baba mi yeehi duggoy mi jaɓotako mani bamma kam nan ɗon kañum andane bonko koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi hadi teddinen konngol jinnaɓe hadi gimminen konngol jinnaɓe omo wima wat kop mbaɗa ɗum omo wima ɗal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala janngo wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heññorama mi huufama ndu ñaami mi yiɗama mi haloma gañaami koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi